holkonde duse min Ablaye Ablay wallahi kuuteji makko oɗo woni ko wawde huuti yam ñalta duse Ablay aɗa hoyi kuuteji ma dedaɗi jiiɗa fof ɗo ho alay saago aɗa tan kottina ay bayde kalantumami mi wiyatama jamwal ni ko moƴƴi ko neldata ko bande en Houleye Lamma ne waɗanma ɗum ɗo nelduɗa ɗum ko bande en ɓe mum min wonno mi wona bande neldata ko photoje mayɓe komi maayowo tagaɗo fof ko maayowo kono hoto nelda photoje mayɓe mbiɗa muuli Allah saɗa yiɗi jaam hakkude men saɗa wawi a neldanima ko moƴƴi tan mayɓe ya neldam ɗum to fawɗa ɗum sa neldi kam daña hen ko boni mi wanma ko boni sa kangaɗo payata ko lakara mi haalnima ɗum wona bonane ragal ɓingal seddal bande en ya neldi ɗumen photoje moƴƴe min ya neldam kala mayɗo neldam sa neldi kam ɓe mi anda ko hol dalil yalla yurmoɓe yafoɓe komi maayowo les enfants ko kam konngol gasirgol mum emma le ullundu a haalani gonga mbimam konngol gasirgol mum emma le mbeewo an babba cobba ba yaltu classe am babba cobba o joni noon ko kam konngol gasirgol mum emma o nani mbeɗa sikko ngeloɓo hay kamɓe kadi worɓe mabɓe ɓuuri wadde jonge par ce que enen worɓe meɗen ngala jonge ko savage uji ganda haydara ganda ko porte koyɗe keeɓe dow matelas jooɗon ƴeeɓa télé sa yiɗi wirde ham jiiɗa rayde joomum ɗon ka jiiɗa dillinde gal ittu ko mottani ko aɗa famde gacce mais anda jaam sa haali fiima kamɓe debbo gorko jol fiyata firatma ko sooda pigement mum joɗɗo ɓufto ɓandu mum ha laaɓa aɗa famde hande jeeya gorko ha pulaar fof ɓufto foppo kerem walla waɗa parfum a dañata jiiɗa tan kadi mawni koyirde en ŋaañi hon hay kamɓe kadi worɓe ɗo mbiyata konno buuba konno moodi buuba sira jante sira janale jaru noddi pucci noddi nayyi bara binne beede ede tongo ma debbo gobboji jinne gawoji kuriyam meɗir karen bonna boguiɗ kadi mun en jommanji jibina funnague mawno guelgoji luppiti domdamal naaki hinare becce nande tingo taballi siri laasi wonɓe asale ɓuttidi goroje woɗɗi ballande koyel wande nofon jebel laasil jiire mafraworde fuɗɗide ƴojje guila pucci ndoɗi teddugal abada tellinani e aduna jaru noddi nayyi ikkide kecce gallaɗi joɗɗi ngala jamɓe lewi ladde ngala paɗin darni laabi keloji pawli guddino ndiyam ñayoji liyeji bonnoji guese rewɓe resoɓe rewɓe bandu men coroɗa ɓira ko naggue cortoɗa jara ko naggue jeeya kolta ko naggue jeeya ndesa ko naggue teya kokka ko naggue ɗi guite ɗiɗi gallaɗi ɗiɗi noppi ɗiɗi kini ɗiɗi bokol gotol koyɗe nayyi kolse jeetati nayyi ay so nayyi pullo joofi farba gawlo onon de waɗi meɗen cuynuɗo o goppe cuynu maɗen dara yimɓe jooɗe e sal hol cuynuɗo hol an cuynu holmon cuynuɗo doora holmon ɓe luuɓini widdus hol cuynu he galle coronavirus ne woodi onon de waɗi meɗen cuynuɗo kanel tan jeera brique ne waɗa doore ene fiya orange money ene fiya wave ene fiya dies 144 dies ene waɗa riham yan ganda ko riya tan guddira tawa jomum ene yeeya basalde wonde limon e kirmasine wonde vinaigre quoi sérieux ko kanel tan jeera mi ma abonné jam onon fof on beltanama ko min Amadou babam nuri kema mon yom hala non gueɗiɗi très rapidement. Premièrement o weltima e moɗon vidéo mo waɗi o on mbaɗi commentaire on mbaɗi like on mbaɗi partagé o weltima o sabori noon o watti ñamde normal tranquille. Deuxième chose o wi ko garoɗo gallam wode mon yi e TikTok paɗi vidéo ji Amadou e bamum no gurdata min kam on ji mboɗon waɗi préparation ko ñamo mboɗon defa ɗo ko banaf mbaɗami on ji ɗum ɗo ko mbarudi nonde basalle ha heewi pompiteer nan ɗo mboɗon hufta e ko yaade fen foof donc ɗum noon restez scotché sur mon TikTok tout à l'heure. Il faut ñu mbaɗ réfléchir ɗo hankkati c'est on parle c'est la vérité. On parle, c'est la vérité. École Magama, ça ne marche pas. Il y a des enfants, n'est pas djangé, n'est pas wabé. Il y a des enfants, n'est pas djangé, ça que wabé. Regarde, palanté de là. Regarde. Ay Penturo, monsieur Kangudi. Il est doubi. Penturo, il est 10 ans, voilà 4 ans, voilà 12 ans. Ça ne marche pas. École Djangina, on dit pas que nous ay sabi yoɗani mi ñamtimi kaja moɗo bari ñamtimi kaja moɗo bari ñamtimi
ɗo biɗi Abdoul Ndiaye ɗo tan wajja tan Allah ne ɓawlinma mbiya an a ɓawlata Allah wawa tagde ko an wawi tagde codoya heesal top zel akaña emos movat le coda ɗum mbaɗa e ɓandu ma escanlay ɗum ɓuuri yawde wojjinde coda ɗum mbaɗa e ɓandu ma beele aɗa wajja ngol boɗowol sa bankina nde a wawlat nde ɗo biɗi Abdoul Ndiaye ɗo ina basamba gijam humanama warna ngari ndi ngari sarsandi ndagori kodde ndugori lalo nene hokkam nebo baba hokkam nebo ko batta nebo ko pay hulle minyam wodi mo bi deni yanke bi harbe takadade sayi mo no jakamo bismillah lotel ramani calame amadi hijo hajo dokito yana kejam joli kadi sawidi he mima he sawidi ayam mima futan patumadi kima ile nyama giselma samba yo sawayu masawai gorgolam samba saja mandi su otomailo keja heli juga gamadi gabela karam dendi adalla ya baralla ya samba modere ko gundu hulbinaade an neddo ndesa dam maram e der galle ara way tan tero nguriyal ni fina gina sawal wallahi ni hawni ɗum fini gina sala tan kadin ina yirlo e galle fettaɗa boolel fettaɗa cupoyel galño to wowru a famarat e bata deforini midi wotto e 14 subhanallah ay jiya joomu senda e barke nanaɗal ɗo hen e diwa men ko pacar lammuɗo ɓurɗo lammude tide firti esa joɗima joom oɗon gotto billahi yiɗa joomu hendu ɗum yana debbo so defti yama so defti so fari yo looto ɓandu ha laaɓa follere wiye o waɗata ko jungo tel kudini woodi ko haalnamo wiya ko faar ƴew jungo neɗɗo yimɓe fof ñamata koye fof ñama bone kay ala e debbo ni wondi ko defa gayne tan waɗa pacar nokkataɗo so tawi mine ñamde min hendu yalta banggue o bang debbo wiya ko yo looto yo laaɓa fonno laaɓi nappu nayis ɓadina yimɓe gandal affaire one hamni jomum jon sos boyero sabmali dewala min ɗo ko juunde jewodu balele bagaji awe dala wuro muttar bangel suroɓe namadele duusoɓe ligidi kesara bammuɗi mi yiiɗo jeynaba mamadou ibrahima malaɗo gammilor yiɗali mara kumba buburasin ɗum mbaɗumar bayidi kumba dali galodaɗo alimara kumba buburasin boyero sabmali tubakoɓe fulɓe jogui dalilu jamanuji ɓennuɗi ɗi so pulla haali yeddetaki insallahu jeddi guittani yaware ɓayde natti wawi wara wonti wawi waɗa ɓayde natti wawi wara wonti wawi waɗa dalilu ibrahima mamadou ba nano lamu ne ngolo yo je señalan yo wul yo dajjito yo caabi ngala ñawɗo fo yo kottino opita Khadija tankene samuri Ndiaye Salimo de wilas tombe moƴƴe o wilas tombe kam neɗɗo yimono labbo o witti hen hakkille ma waddemi jaɓi waddi an kam ko toon jibinɗa aɗa andi ko français haalata mais mbiɗen jekkito min goni ko janggude
ta yo mun masoyi famara huwa bini juli julani ya dogoi ko wenu dulum no way bodu bida wata timi ndo tati mulna ge hore wala jebi shawara ton kenan ko sokira jawi ko go jawi galbe waydi wana galbe ko wali o chalan dul no jina fan wana dul no ko radi de chokka chota kina noda yamara ko ke sele ko ngadona bobu banayel bodo de jimi mo do buri job kadi ala bonne kesal fof ko waɗum taxi zone noir ni so nda seme debbo tan sika ko taxi arata ha debbo boɗɗo xeesal waɗa kono taxi jaune noir tay kay normali ay ko taxi jaune noir ni a wajjat tan walla ɓawla tan moli xeesal jagi moƴƴani yo mo leppi noon wallahi lemomade boor jumbri en mi welno tan nanga ɗum tan mbaɗa metto ɗum tan tan mo gasata wallahi mi harta e makko so mbino mboɗo waɗi barde makko jabata ɗum tan woni probléme o mo yeddi ɗo ɓe cuhlani waaɓe no yamde joom kaali seeɓe tan cuhli wallahi yomo ndi leydi woni wiyete ko arnjiya anani ɗo ko arnjiya ay a arat tan Allah holluma kadi neɗɗo wa haalandema hen hunde ni so wona kadi kala biɗo woto garete awa Moussa ça va